télé o gandanɗa hoore ma in waɗi abonnement no mbaɗɗani e téléphone ma noon mbattata kadi e télé o ñoƴƴu ɗo bindi boɗeji bindaɗi abonné sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche gonɗo e sawdi mum kalka naati mbawa yebde ɗum taw a tampani. hayyo jeyɗo hoore mum ko jeydi hoore mum ɓuri goɗɗo jeydi ɗum ko gongo sabo jeyaɗo jeyani ko rondi kono habru ko ɗum adduma jeyɗo hoore mum bisimilla ko an keɗimi holko hesɗi hande e nder majji ande gueɗe kewɗe ene tengti e nder jayneji men holngel hen gueɗel gotel tan ngel ɓurɗa teskade so wona l'armée assure et nous rassure hunde nde hayti wonde doole mbarodi technique moltel ko wonti kono leydi men ko doole mbarodi technique wojere jogaram rano e wiide journal Le Soleil leydi men Sénégal woni mawnindi jeytare mum nde heɓno e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeegom ñalawma hay taw ko ngol lawol woni arwande capanɗe joyi e jeeni ɓiiri ñalawma jeytare mo ganduɗa woni mawninaɗo e nder yogo e diwnuji ɗo leydi men kono ko mawningol mawninagol ngol ɗo e Dakar lamor ko leydi men e tawdireɗo yogo e mawɓe leyɗele ɗe ganduɗa ko hoddiɓe men koddigal renet Jibril serane e tellade annabi ono wasiyo ɗum koddigal hawo sikki so jomum mayi koddiɗo mum norono ɗum jok e wiide journal Le Soleil ko mawɗo leydi haɗa hunde pop calminɗo jettuɗo jarnuɗo dendagal tawtoranoɓe ɗon goto fof o rutti ɗum teddugal ngal teddinigal oɗo ñalawma mbo jeytari leydi men gongo ko jeydi hoore mum ɓuri goɗɗo jeydi ɗum saba jeyaɗa jiyani ko rondi ko min jeyi ɓurke enen ndendi mbo ndenduɗa ñande kam ɗon fof peccon son excellence wi Sénégal ko Sénégal men maɓe jokk e tekkinde e sappitade e darnade gonko kono leydi men l'option militaire de Macky e wiide journal enquête ñalawma mo ganduɗa kono leydi men holliti hen hoore mum taw ko fannuji ɗi pop guila e militaire ɓe paramilitaire ɓe douane en gendarme ɓe ene yaabiya goto fof holli mbawko mum e fannu mum ko kamɓe ɗe goni renoɓe maɗode caggal jomiraɗo sinno wonano kamɓe bono dadiɓe on jaram ko Allah jara elaji goto joom woni sababu journal enquête wiɓen militaire ɓe mbaɗi défilé mo ganduɗa ko keeriɗo ñalawma hay soko hollidde doole konu leydi men doole ɗo wi ɓuuri duuɓi jeegom leydi men ƴettine pellital eɓɓo yewtingo e tekkinde e sappitade kabirɗi mum kono ko hanki yoga e majji mbaɗa e peñ konu leydi men ngo vox populi wi men o foti mo ɓeydu tekkinde ɗum ha ɓuuri ko tekki ko mo siftiri kek ɗum noddi ko tiɗnam eɗen mooli Allah e bof jok taw fof ko gam haɓade waɗe bonoyankagal e ko nendi hen Sénégal mbo wima dar hen lang sogeno ñaawi kono ko mawɗo leydi mo journal Le Quotidien wi men yejjitani on citoyenneté mbo waɗi e nder ɓerni ko woni citoyenneté wadde hoore mum mbo mum yiddi hoore mum yiddi leydi mum eriɗe fewde e jikkuji moƴƴi hunde no journal Les Échos gonɗini to ko wiide men ko gonga ko mawɗo leydi o wi jikku moƴƴo ko kañum woni saldu dandu fewde toon ɗo ɓamtare leydi men tawde ko noon alay soko yimɓeɓe mbatta jungo e nder faandu jokk ko puɗɗinoko soko rende jikkuji e aadaji leydi men Macky sur fond d'indépendance jeytare ndo wi yidde makko ko yo yimɓe gonɗin ɗum taw ko gonɗingol ɓerɗe nana ɗum e haqqillaji ɓesguli mumen woni sababu huccidde ɓe sukaɓeɓe soko wiide ɗumen oɗo 4 avril ko fête mon wona fête mawɓe saabu no foti wonande gote mon ngal farteŋe ɓeydade yidde hoore mum ɓeydade tinnade e kala kene gollo e nder gurdam mum beele janggo so tottiyama gueɗal e nder leydi mum waw gollude ɗum sukaɓe ɓe wi janggo mon fuɗɗima ñalawma hande mawɗo leydi o wi cukalel fuɗɗoto wadde réussir e gurdam mum kono yiɗi hormi jibnaɓe mum jibnaɓe ne kandi e hormede ne kandi e yiɗede saabu kala ko neɗɗo woni ko kamɓe mbaɗi ɗum saabu jibnaɓe heewi ko woppi ko mum ko no toppati ko ɓinguel mum ko sukaɓe ɓe mawɗo leydi o wi jeyake e goƴoji mum garwniɗe e oɗo manda mum ɗimmum mbo heeɓi o sammaniri haala ka soko wiide mo o duusɓe duusgo jaam e nder jangde ene wonde heɓoloji caggal ɗum rokkuɗeɓe golle mawɗo leydi mo journal Le Soleil wi men heɓti yaafade ñalawma hanki dumbanoɓe limori tolninde ujunere e capanɗe jeegom e jeegom yo Allah ko wanno woto watte amin gornam ñalawma jeytari mbo yogo e mawɓe leyɗele nelde mawɗe leydi o duwawuji mumen taw journal Libération no joofi oy Donald Trump lamɗomo dawlaji dendude Amérique haade huuɗi pop duuniɗomo kono caggal duwaw kolliɗɗo leydi men Sénégal ko yeru e nder continent mo Afrique kamɓina ko ala koko Donald Trump wi ko Donald yes God bless you thank you very much key elaji goɗe hande ka anglais non ko Donald Trump nduwantonomi teddungal dasetake ronde tinɗem tinu ɗum jok kanko foof e yettude e jaadude leydi men Sénégal wono lulliɗo nototoɗo Idrissa Seck kolliɗɗo ndeɗo titonde hikka suɓande e oɗo 4 avril soko citoyenneté neɗɗagal ko erdiɓeɓe poti hen etade yeɓe dokku yeru cukalel de timtotoke e mawɗo goto liɓi no bammum hunde no ɓinguel mum teski no babo natti kangel e ngel mawni o liɓi on liɓnoɗo bammum kanko dampi ñamlel ko joɓel o yoɓi o wes eɗen mooli Allah ñamade bonde Idrissa Seck wi
wi kamɓe laamiɓe yeɓe ngeɗo moƴƴude taw hade laamaɓe yonni yeeso ko hinari maɗode kono wona toon yalla yoto gaɓɓulu ngoni jok Idriss Seck nattinde haala mum ngal kaldigal ngal mawɗo leydi o erino ɗumen soko wiide ɓe cowata o haaldude kaldigal ngal e nder maɓɓe kamɓe luldiɓe ɓe kono kam ko kaldigal ngal coyniɗen nottotoɗo Bougane Gueye Dany jum mouvement Gomsa Bopp biiɗo yo yimɓe notoy ngam janggo leydi men nottotoɗo Cheikh Tidiane Sy koko tawti Bougane Gueye e haala to e nder journal Dakar Times mon Cheikh Tidiane Sy meɗnoɗo jeeyede subgoji ɓennuɗi kono meɗnoɗo wonde jagorɗo e jimade maître Abdoulaye Wade kolliɗɗo noddago ngo mawɗo leydi o noddi ngo ko hunde nde o yoɗni omo eero luldiɓe ɓe ndo notoyto noddago ngo ngam janggo leydi men ko ɗum Moustapha Niass guerdiɗo suuɗo sardiyeji men fatno holko wi gangane o wi kal luldiɗo ngal ɗo kaldigal luldi ko janggo leydi men haala e nder haala ko ɗo rutini oy gouvernement kese mbo mawɗo leydi o foti darnoyde ko ñalawma hande Mouhamadou Boun Abdoulaye Dionne équipe mum jogori wadde démissionné adun ko meeɗi yettete ko natti woni sababu journal o wiide men ɗo e samedi so gueno ñaawi no wawi yimɓe ganda hol jogorɗo wonde guerdiɗe jagorɗe e hol jogorɓe wonde jagorɗe ko woni yes daɗani guite hamin pada samedi he noom yawna ngara minen min mbawa arde toma ko an aratta amen gouvernement mo Moustapha Niass wi men no ɗamni mawɗo leydi o ma ƴettu jum haqqillaji ceebɗi ngam jommen no mbawa safrande ɓesnguli men caɗele mumen ɗo gondi ɗe natti hen konguɗi Abdou Wahab Begelun PDG mbo groupe weego kolliɗɗo kalka lamɓe men en ndeno kam yo goppu tottuɗi on ministère notirtoɗo emploi politicien observateur rutinima ɓey miltireɓe ɗiɗi tumanoɓe ɗo guyko toon to agence notirtoɗo Wafakas to Nord Foire ey woni Abdoulaye Dia e Lamine Sagna eyyo ɓe goni neldaɓe toon to Rebos ko ɓiɗako ɓe goni dumbaɓe ko ɗum hawni holɗum so wona toon to Daara Jolof e wiide journal observateur ko suko gorko gawowo notirtoɗo Abou An wujjuno baali ba mum sehel mum tolniɗe e ɗiɗi caggal ndo wujji ha dañi balɗe ɗiɗi o artiri ko wujjuno ko saabu ronko dembo fewjandede e wiide journal o wonko tine ɓandu makko ene gata gatta ɓuuri ko woɗɗinde koygal wona neɗɗo fo wujjante ni wono artiri ko mbiɗa ko ko nenda ko huuni ɓennunode kono darinode e yeesa bar mbo tribunal grande instance mo Louga alarba heccañ kono hatta kanko fof e artirde omo jogori lelade duuɓi ɗiɗi dumbirdu du alda e nayi Daoudou Diallo non koni ko an raɓɓiɗi nam e lemmin mbeɗa siftora e kaɗo nguya sara goto gujinanoɗo ndamdi mum hubondi waare juunde caggal ndo ñalle yiilade omo ronkide yiidi hedde kikiɗe less o tawi conférence ene waɗe waɗanno ɗum noon ko ceernajo goto Thiaw Sow kañum ne waari mum ko juundi no waari ndi ndamdi nde o ñalle yiilade bel bon wona gañaɗo so wonno o jooɗi caggal ceernajo no haaldar ni no ƴistirto ni kule Allah guirɗe berli gonɗi ceernajo Thiaw Sow darti wi kawis Allah onon ɓeeɗo pop oɗon ɗo gilnani kuccitayam gilɓamima haalde ala e mon camminɗo gonɗol o ariji on joni ɓernde mum hecciɗi nena woyi ko o ɓurmon wonde jiyaɗo Allah ndo paari haalde sara o wimbo wona haalma ka goyatmi i ko wayanno o wimi ƴeew warama nde ciftirimi waari ndemdam majjirami ndi miijimi goymi koni ko onon nendi bah dendi non fembundi o sara warimo de ko warema o nennana e waare ndemdi kanko towi ko min jandilta ɗum noon mi haɗɗo minni hade mi woyde saabu oye jaayi mbo jiimi nenduɗo e ngori e ille ɓe radio Tecca mi salmoni mi juuri